do fayda ko model goto ko inna do ko babus fermé do ko babus ouvert dum do foko modernisation ji de me wadi tawta fi no himbe be wawata wattorde tawta no wondani be nafoode ji boy on ay dum do ko dum inete ko saccia on ay sa fa labinde padangal a saccengal yetta be le wongole loy wangal saccia tawta hare hitere mun no wodi dum do inte gocere nde saccore do inete gocere Ben makalan Dawda Silla kono plus par ko binodi talan ko Thales Creation golle ande ni ko fina tawa on mi fini mi tawi mo ben fawno jokki de golle do donc mi tay meki wontirta baawo min ka mi tay mi jokkude golle do bay ko de golle do mi tay mi fini mi tawi garanke yagal ngendi seeda benadi lan ekol benadi lan ko qur'ana donc mi watto yawgol ko takko babbe ngam mi dara kadi golle mabbe den tawta golle no wela lan kadi modja non tawta taw ko dum fini mi tawi tawta kadi golle den no wela la modja non mi jokkiti don hando mi ngandiri do ni mutandi place hore an mi dabbe emprunti be kadi lan jogiti boy bon itti mi fuddi golde on no garanke yagal gal satendiji boy mi hawrondiri e mum kondu wonta din satendeji don par exemple ko transformation itugol guringi cecci wadangil on hoppangi don harno on tanason no satti modjano tawta kadi material jidin kadi tawta ko men imbe ben yawo sodo ya ko gada keri adda yeyita men ga ko buri sattude kon tawta dun kadi no satteni men ga modjano tawta kadi client be ben kadi so adi no wodi satendeji buy ko bi hiyata e hore patden ni tawta men ala machine ji ga gollirdi men ala alaaji tawta gollirde li nga tigi ko wawata labbinde padangal kel inangal tawta hara so client jon soodi o wattoto ha neebanamo o ngayi fayda ko wawata wattade do hara wona neebante ko on ko pade gori on ko dete don pade gori on hara ko labbe tigi 100% kuy don dum don anebi day mo modja non buri ko me woni moderniser de bay dum don me woni moderniser de non won wala machine ji din woni ala ko juude den timme woni gollorde juude den to woni men gollorde bon on andi mimmi tawrnobe mo ingol o babos ko wondon hiide do ma walla de pade de wondo hiide do den min ko dum mi tawrnobe be golla e sakki e bedu kono bay mimmi adi fi a mesure no hore ande non auditorde non mi lawawde creede kadi piji boy bay mi arno mi mo inno do padal wietengal Timberland bay mo ininga padal wietengal Timberland pay ko labbe ko fop hino ga benno a ben ko honto mi soodi ngal padal minni an ngal padal ko mi moddini ngal sa fe ko mi modernise padal ngal non après wadi taggal ngon don wadi tales e maggal donc pade boy mi modernise do wade pade di hiton do o pade pinne pade rouge on vert ma dum winda padal ngal don sili so say kanji den jouer de modernise e pije boy chonchi kadi mi yaami modernise tawta ko non horande hidiri modernise gongol hambe ne lan tales creation fi hondo minata mi hebi naforeji boy ko immorde de golle do be gettilando be nabilando e nokkeli buy e inde federation des artisans de l'abion do woni fepal donc be gettilando be nabilam mali be gettilam be nabilam burkina faso be gettilam be nabilam niger din don fop pays ji mi sirkili battane de golle waaw gollan de golle do yawgol beedu gol gandal ndaragol kadi artisan be heddetti ben ko honno woni wurirde ko honno ni gollirde den caye don kambe kadi men beedindiri gandal men gollidi mo be holli capacité ko honno ni ko hore mum min kadi mi holli be ko honno ni ko hore an konto mabbe wadi lan maire expose en Guinée Burkina Faso min ko honno wadi mi toppiti e mum mi do hiide nafoore buy e mum tawata kadi hakkile kinno nangi bay mi ni babe ngam ko fina tawa mabbe on ni kambe itti be wonno tosukum hambe be gayni jangugol be watti jannugol donc keso ngal takko mabbe donc min kam mi inni mi abandono ta ngal keso wal don babe ngam abandonali ngal ni ni be mawni be wawata fusko simi golli min kadi mi wawata be wallitade donc min ni mi abandono ta keso ngal donc keso ngal no takko mi gollede pade do mi okorabe donc ko non mi woniri han ko wondo ni ko minata gorebe an hedditibe minniraabe an kotiraabe an e ko hedditi fina tawa dum ko finuda tawda kon ko finuda tawda baabe maana gollude kon so say nangi ma horanden wata accutu ko fina tawa ma onno donc fina tawa wona hawkire ni fina tawa dum ko lekki tawta ko wawata nyawndorde ko nafitora e ko nafira jama on fop ko mbawata inde hedditibe fop ko dofto golle mun den maîtrise golle mun den modja fiyoto fiyobbe go kat so hi hara adoray dokkito sfina tawaji men di hare ko non wawita halot wandi binirindi hiyaton do
ndido ko min tigi tales création mo indi binirido ndido binirido no no jogiti on naforeji boy kono min tata di naforeji donc so yimo imbe men bawo do ben donc be jettayno awdiji din be ukkay sigadi biniji do be ferma don haller ko on leer ko be gollirti takon be itta tawta bonali tawta ndi binirido kada jettendi wada ko hore danki ma labina donc a jettendi binir wadira njaram ji ma di gollirta donc a rebine on fus bona time ay way yarude jetti way wadde jetti do daay tas dum non fus on nafori mayde no duudi modde non tawta ni kadi binir a jettay lekkele ma wada e mum a hulayino boni a hulayino deranger fus a way jettende ndiya wulda wada der do burtata a way jettende ndiya bu wuda watta der do iwata ko bubi ko donc ndi binir do do jogiti naforeji boy. Voilà. So yi ndim binir don en arana ngal padal ina tengal mukal do so nan yi fi mukal dun ko padi himbe men bawo do ni mawbe men bawo do ko de mukke wattotono nde be ya ko haajuje be nda be nde be ya jokker en danji mabbe buy ngal mukal ngal hoton do ngal no duudi naforeji buy da way bornade chonchongol falda o en e chonchi men din borno da harno labida e mu. Donc ko du wodi ngal mukkal do buyino andi ko ndu won ngal mukkal donc ngal mukkal jogiti importance ji buy allo fayda ko model goto ko inna do ko babous fermé do ko babous ouvert dun do foko modernisation ji de me wadi tawta fi no himbe be wawata wattorde tawta har no wondani be nafoode ji buy o ngay dun do ko dun inete ko saccia o ngay sa fa labinde la padangal a saccie ngal yetta be le wongol le loy wangal saccia tawta har hitere mun no wodi dun do inte gocere e de saccore do inete gocere donc dun do ko min broodi ha moddi ko ko yoton do kadi ko jungo ngommi nyawiri on ngay di perdi di on don hide do dun do fo ko min tracer fi tuno padangal labire donc mi modernise padangal on ngay on nani do mi ina broderi wona machine dem jetti mi broderi ngal padal do ko jungangon e leewa ngam mi jogiti ngal ko dum mi broderi dun do dun do non ko ko yoton do wona sama kala watta dun do bay so koko o dane jungo on don hiide do ni yaltita nderga on fami donc ko do brodata jettalo yongal broda fi no kundo yaltira har ko hakkunde guringil e di on ko dum wonda tufude hara yaltito yalle koko on don hiide o brodiri wona machine mi brodiri de ko go jungan do boy sakirde han wadi dum do ngi di nyongoji di yoto nge padangal do ni ma walla koko o brodiri kom yoto nge ngal padal do dum do foko juudi an demi gerdi mi wadi hay goto jonna la machine ma goddo ndo foko juude demi gerdi dum do bedu do kan duudi nafore hine ben soda o bedu do ben bedu fi pos mabbe on fami wobbe soda boson inna wada jet bedu on yetta kardanti mum on wada do yetta ala way mum buy wada do donc o bedu do buy no andi dum do a wada piyo ma secret way buy nder do donc o bedu do kan moje dum do kadi ko mi woni modjinde voilà so jetti o sak do o do ko fi rewbe wadirani o do o bedu do mi modernise mo ha moddi mi jetti mo moddi sak so ngudi ti nderga on hayna to fet on poste gi tat ngay donc poste gi din no sendondiri goddo no ko hakunde fi pio ma secret ko koy majjata donc o do bedu no duudi importance mo ya non kankati dum benta sak amen on fami donc affaire modernise gol piji din do min no welela modeno saganna ko mi himbe ben fondo gollato ko mi gollato ko plasam on fami donc min tigi mi itte ko hore mi analyse page din am modde mi golla tawta himbe ben so hi tawa hiyal dum don hay nok e atelier goto ko plasam atte yede garankebe buy hiye modernisation jandi be copio kono be wawata hawrondirde model net ko mabbe are ben tales lu umen o mesure do men gollitore donc mi jonnabe kono kambe tigi inugo créé hawrondira e modernisation ngon tigi a hebata dun do donc modernisation jandi e entra minga mo ben bon mi jettay do ko par exemple wa fendo ko mi montata ngal babou soalo hari mi anda tigi kono mi montir tangal kono hari hakkilane modernise gol ngal on fami donc mi yemi batti mobe ben gollenobe dun do baaw do ben ko village am en peuple dra donc mi batto min ene ko honno ngal babous wallo montirte tawta hara watti de wo hawranay dum be hol lalam be explikana lam fop on fami tafe on andi mobe membe ko be woni bibliothèque ji men din donc c'est des fala hebude on modernisation ji buyi
ya batto da wawbe den golle don buruma fiina be hollirama kadi creation jigo on fami donc ko nomi wawata battir har ko non mon no yawde mi battoro ya mawbe ben do fiina be hollira lam pijigo ko dimi anda min kadi be hol be hiye pijigo e juudi an tawta be na ah pay ko ngaka de hore ma den joodi min hi min ko golle de welilan senade mo wata moderniser ko ko non yide mi de moderniser do fop.